Jumi Nawligu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jumi Nawligu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jumi Arsel, pada tampere, jam tan. Ana wayram? Jam wayre. Wadde halan do? Birum. Inde majjere yitere beddaje fof ala dum yi'a. Ah, kam janodo Fouta non de balde. Barki jam? Jam kay kam janodo ton tan. Arsel. Marhada duno gorko mamma do ha? Korka mayande. Yow mami? Hala mbed moƴƴen argay. Ah, naten der. Oui. Ala arwa yiki de ko dum ko jaran ko. Mami la linguer. Jinno mi jewtiden. Parce que mi yim ka debbo moƴƴi gaddi. Ka debbo julɗo kadi. Dum en ka debbo Serie. Inshallah. Allah waɗi gorko maayi ɗahnima artani maayi. Joni noon ayo galle min jeeyi an haɗa uddendiri o galle haɗa ƴeewa an gooto Allah waɗi mi yi'ima ko jiɗɗom kadi te meɗen an ka suko mbawɗo wurdude mawɗo Machallah. ɓayri noon mi yi'ima kadi mi yiɗima addima ɗo e galle ɓiyam o joom ko jogorɗo resde balɗe garoje woni ñande garton ɗo suko debbo garno ɗon tan addi kadduji a yin ɗum bintu so wiyete joni noon joom ko jiɗɗo wadde yangue min yinnomi humandem affaire o yaadu kola ha min mbawa ɗum ɗo waddo galle he Kumana holon? Ah. Min kam debbo jonano di? Ano o maayi o artata o wonta artu wallahi wonta artu Am ko modde. te mais risque gonɗen fof men waɗi responsabilité o ala probléme Ah, maɗi responsabilité o. Kono min essay ko hakkunde me Allah. non woto adde hen affaire Allah ay so adde hen affaire Allah haala kaggal mami ayi yidde wawi ɗen gueɗe fof ɗi kalda par ce que min kam Allah waɗi tan jimami jiɗmami quoi ɗi haɗani min hannde mi yiiɗa waɗ gueɗe ɗe ganduɗa islam yiiɗari quoi par ce que islam kam won gueɗe ɗe ganduɗa yiiɗa yoni jarani addude affaire islam An kam ko ɗum woni ko hemma salamu aleykum ma ko sala pawa juuɗe an sam accima kay ma nanno goɗɗum ko wona juuɗe mami accu kono haala wona haala dara kono haala wona haala ay an noon a réglani noon an ka mawɗo caga ko mbino mam ñanden ko tan an heure fondement tawde ko juma daro heure to fondement tawde ko juma mi hokkata hello de an kam ka kangal won ko hemma ay dara heɓani an ka guide ñakkugol fayda mi wiima kam dañde gorko wala anda ko mi wami ko wallahi ñakkani fayida daro mi hokkata hello mi wami de an ko hemma an réglu seeɗa xam haala xam ko kalimi ko xam para salamu aleykum mako salam tan mbiya aɗa nanno juuɗe an réglani de oɗo ara holto fondement fo tawde e jumawul an daro an mi warta de e jaam an ka kangaɗo an no kaɗe gonema an on vestement ganduɗa ko fugi jaye koko fugi jaye daram ɗo réglu nak min wona sukaɓe rewɓe ɓen ɓe ganduɗa koɓe ñakkuɓe fayda aɓe jogo gorko aɓe jogo faruja anen kalmami ko min gaguiɗe e ñakkugol fayda haal hola dar billahi c'est la première fois et la dernière fois ara kam sa mbiɗo wirtoni sa arano degam anani kalmami ko anani wona kalmami ko billahi deju to mayani mami lelo c'est la première fois et la dernière fois mi wam nan kalmami ko min mawɗo ñakkugol fayda tan gañmi mami dar accam ettu jungo ma an muɗoda a mbiya ar wara ko wiyaɗa affaire o wona tikkuɗa ko quoi min ko jiɗɗum tan sabi haala neɗɗo yiɗum sabi Allah il faut pama ɗum fof pama kam debbo jonanno mais ɗum wona hay
joni sen mbawa dewgal mbaɗen quoi Encore. nguurdam belɗam il faut mami an il faut wuurama occasion belɗo quoi o hayso waɗi kam wini quoi o ɓeydi o ɗaaki la Resta tan oɗum juta faɗan noon hande tan woni hande o resta jamais de la vie. Diom he d'accord ko tek affaire ma hein ko tek anda lepa Poular ko tek Diom hala Diom ko wala taxi marno e l'hôpital ala baba hada taxi no de ngeen ngandu ko won Diom ko wala ko karlu du wala ko tek ya wadde o yo hal jam attaque wala harum sama dawa okay kam tay risina attaque wala harum ko tayami Diom jaare ha nga de sina la ha kino hal Diom hala hala amen ko dum woy katapa koy mom taj bagage alhamdulillah dum ko Diom woni la gonga an ci do woni la gonga mi samaya kama nako wat wata yaw am emulel emulel ni sunno bébé la ilaha illallah umul ya alhamdulillah umul ala umul
ngokke kam on wonde jawe kam ngokke kam jom imine le jour ma mi dal o ka wajju mi yahan kay accu e kono e yalte ayon tak awal dak a jibina yalte min jibi he ayo mi de day bongo ayagam jomam hibe ha jom ay ha ha jonko Salma. Oke kam onon yegda Salma. Lo sisto tan min kam haɗani ɗum ham heɗɗere suuɗa o hakkille on jaaɗi yolele suudu ma ha suuɗa esame biba ɗo haysa addi koreji ma sala yawtinani sala yawtinani suudu ma bébé argay on hoppi ban on hoppi ɗum message yoɓe marno on hoppi message yoɓe marno Baba Diar Nander ha Nander ndergal ɗo agam ha miitu ñande toon mbaɗɗa debbo mono ñanden par ce que wirtimoɓe tan haɗa doog mi ronki tan laaɓede ko woni hakkude ko gorago jaltinimi toon Allah no seedi sinawna toon komi gorko mboɗo jogui cuusal tan mboɗo timmi la ilaha illallah jalli yaari kay ñande ñaade yaari ko criminel ngel karmo ngel o waɗaka barke fullaka e makko ayne gari mboɗo haalde jaari e fair play hankadi yo jaɓ hunde ko waɗata andi yo renndin ko musima e ko mettimo ko fof o watta ko belama o jaɓata kam jooma resa waɗo binte o wi tan tati memeta jeeɗay jaari den jaltimi laɓɓe jaari foti jaltimi laɓɓe kanko kardumi junngo ngo tan kaƴmomi ponmomi haw ari ayne gartumomi nde birlimomi dow lese ñon jaltimi e suude ko ndo ganduɗa hen no mbiɗa ko saabi haɗa doog yawde yaltude yidde yawde yaltude haade wiyama mi mari neɗɗo mbiɗa andi kappenowo de ala ba wallahi kappenowo karmoɗo ni bon hay so wona ɗum kam an kam a ummimake a yaltata kaccoyɗa fa noppe tan hacci ɗo mbiɗa heddi hol fewnomo kaccal keccoɗa ingeccal ke fewnam bowol yiltu bowol keccoyɗa walla susayede bowa te an joom an a yondata ɗo ni holko mbatta ɗo mi wona ɗum hay min an mbaɗa kono ñalluɗo rondade sakuji sima hankine ƴewno mbarñirta gel mawɗo haaldetake kono baba wona ɗum ko baba kaldene joom o acci binta kaldene joom acci binta sibu joom to jaggi ɗo moƴƴani ɗon moƴƴani waɗaka barke fullaka hen joom wiide tan ko deso binta tan ko daroto e nder galle gaccen lellen kane leydi nani an ha minde kappenowo an kay jaari piiɗom ha cofɗa e leese min a yiɗi ummiɗa ɗo hunde mi cikkannomi boom ka barɗo jaari walla jaari warno jaami ha toon taw mi jaari laɓɗe ɗe ɗen jinɗan jogui ko ɗen o yaltinanimi de ɗen o yaltinanimi wonti tan criminel wi tan han ñamami puntodirmi e mutan min kam mi dogani kono mbaɗmi feere tan ha ɓoccitimi e muɗum ko heddi ko noon o ƴukkanimi lebba wi gam ƴukka kay mi sali so nguuram ngu salinoki ki tawan tikki kam ɗi jowa toon o lappa laɓi kadi tan laɓi ki filti ke heeli par ce que gorko safroto barke rasulullah o lappi gokki kadi kinni heeli tan o jooɗe dow leese o woppimi jaltumi par ce que min kam aɗani ɓanndu nde haari kosam ɓanndu haarude kosam jamdi ɓaleeri natta ɗum
mi haalanma ɗum joni noon goɗɗum kadi kewiɗo caggal ma ko ɓuri ɗum gara waaji ma de hanki Hamidou hanki meɗo fayre hanki jamma Korka jam mi feeɗa yi fayre wawi mi hulɗen minen min lila jengi tannan mi gulale nder galle mi andani gimmori mbami tan ko beɗel Allah gulal ikkedi suudu jaari garmi tan tawmi joom ina jaggi ɗo waddin tajam a wat sees tan ala bab way mi maayi jaggumi jaari piimi ha parmi tan puusmi joom jaltinmi ha ɗo boowal tan min goni e namnade ɗum ko taƴonde al bab o taƴini fat tan Hamidou noon komi garnat ɗom joni noon min goni e namnade haɓo wi ko koyɗuɗo jaarin taƴi kaake makko ko koyɗo o waɗa ɗum mbimi mbeɗa fiijo mbiɗo umma leloya jaari nangue hen o wi o leloytako toon min kaali o wi o natoyta suudu o suusa wallahi ko joom woni tappe manda ko joom hulte jaari joom anda fof ko joom hulte jaari joom ngal cagatagal ngol jogui jaari ngel murñil so waɗino jaari mbaɗmi jaari hankini ndi jaltin laɓɓe ɗe yo Allah ala mbaɗɗa hanke Hamidou ka cofto ala ka cofto cofde ko ndiyam wona war ñen ni jaggum jaari an resno jaari hon mbatta ɗum sa an resno jaari la ilaha illallah jinno min resno jaari Allah on seedi ay jaari so wini Allah ɗo piti barke rasulullah sum foɗima haw ari ham gartimo ƴew som fium peral so yani koye dande he jaɓɓami nani mi fiimo mi andiranmo ko min on gorko kanko debbo an gonirta gorko ay debbo ma ardinma ko welɗum fof ɗum waɗatma an ala konngol nder galle ma joom suudu ma ala fof mbiyata ɗum yo waɗa yo accu ɗum wona caasiyagal jaari ko wondir ko caasiyagal mbimam il faut ɗo holle noon kanko debbo koye kalfande o maari ko kalfaɗo ɗum ko joom tan waɗimo ni nani Allah on seedi ko joom waɗimo noon wayni joom foti andude kañum ko sagata ko gorko kanko jogui kalfande jaari koye kalfande mako woni kono waɗanimo noon an hande sikki ba Allahu akbar eyi ala he kañum haalde ma de sa wonno joom mbiɗa ala min Allah on seedi wala min botu caami tañi ɗum joni jaari ko ngulota an accama an accam opmo ana libi kam opmo ana libi kam he ɗo accam daro addora ɗo a gañi kam anene a gañi kam suko ɗo min kam noon mi anda ka gaddowo binta mi anda binta arat mi anda arata min ɗum haajam no bona hen décision mo ƴettumi o hande ɓurmi darade hen binta kam so tawi kam ɗo soko naati ɗo ko 8h 9h mi yaltat galle so naati ɗo 18h 19h tawat komi yalti mi wondata ɗo e makko e galle he ko so tawi kam ɗo noon mbimi an wonirni tan sa waɗi ka wana rundima ka hattanade wallahi ma jooɗaɗa fofata haalnaka anam pesanat mbiɗa heddi ndile ko naatata gallo binta ko naatata gallo ɗum kam baɗɗe so mbelama mbaɗon ko belɗon nayi mbela ɗon wadde fof mbaɗe par ce que min totiri konngol ma happere mi totiri ɗum binta totiri ɗum koreji binta te mi rutta hen caggal mbeɗe noon son jiiɗi wadde bare kam jiiɗi taƴƴa yam goɗɗum ke taƴe onon hen toon ali gonga ma min kam ɗum tawata kam ɗo sa taƴƴante walla taƴƴantaki ɗum kalanta ɗum ko jaari biba min ɗum haajam no bona hen an kam ka jinnoon yaade tan ɗum won maydi yaade ɗiga komi jaho min taƴƴotirde kam tawata kam ɗo ɗum kalanta ɗum ko jaari biba soɓe taƴƴat walla ɓe taƴƴata min ɗum haajam no bona hen laamiɗa binta ko garo an sahi mom ka garto sikiɗa an sahi tan gasi wallahi sahi ka ali gonga ma yaado e binta an déjà ɗum ɗo ɓe gadduɗa ɓe ɗo anena saysa lilima ron kaɗɗanade umma yasara haccitoyo kam jalta suudam ɗum ko ngulata waɗni daro no fewi ittu wutte o ittu wutte o mbimi ittu oto jeewmo de anin ittu yawno ittu caari yaw ittu tinno tan tinno komi ñaagui ɗum komi ñaagom ɗum Allah tan jaari a meppoto hettade noon sori komi ñaagui ɗum ƴew komi ñaagui ɗum opam mbimi komi ñagorɗom Allah jaari hersam ƴew o sakkani haydara wallahi o sakkani haajum ala hen wallam tan ko noon taƴiɗimo wallam tan opam mi taƴa komi ñaagui ɗum jaari hersam opam gasi jooɗo e jooɗo
jal jal ala hay got fula ala hay got sa rentan sa uno jombida ada sens sinon tajam wona gutama ate ko jota kam les rewni ata rewni sa mimi ka hande mi warana rewni yawna atfata hen hamil kaldim haldane madi ko kalta hen ci yummo ko kalta hen haldane madi hamil kaldim ya haji jatta sudan do elle sudan won ko en anji an lesli dam wona min sodi wona bida horat gelle non hot kaca do lesame matlam e bakso ñam so binte arin hurtinum do e suud mandu lisan binte kam ko arrêté don min wona ko wat complot ko ñi tajje o do am tajje yewon non fu wallahi kaso mayron adon ngam so tajabe net mayr wona ngam ngam directement ala safar ala dundo ala haydar so tajam amaya directement direct nafoore kañum yetti guurɗo woyi mayɗo asuwa ɗum ɗo de ala ko ɓuri ɗum bonde jogɗa rewɓe ma tato mbaala jamma donka ɗanade ñalde ngara pina suba ko joɗɗa ɗa waɗa an gonɗa ko famɗude fayida mbiɗa haala de kam binta ko garowo an ñakki fayida an jogo fulla e fayida seeɗa e hoore ma e guite ma kersuɗo jiirama andu kala an ka ñamnede an kersuɗo ƴeew ay wuro ngo sa heɓori ko ɗo ñamde neɗɗo min yiɗotoma ñamde min yiɗotoma warde min o e min biba min waɗatma he an kaldat mi wona mbiɗa ka sukujo he ñam mbimi ñam kersuɗo ɗum keyɗude yannum keccani sahi de yaltat bowal kaccoyɗa kaccade natande su adnam ɗo maccito ɗo tan après mi aji sahi ɗo yaltu cimmu ɗo ngam yanam saw taw jaari an jalta an kam sin sagma taw ko maro jaari ko wari ni an billahi ɓolɗa an kam ka ɓale ɓiyata nana mbiɗam ƴewal ma holo yenum jeer taw nin ɗo walla ala ɗo yeeti mi yalta e joom wota fonto mi aɗani ko jimmi ko ya tello ndewa ni jalta boowal sa ƴeewi yan jeerde mi yalta ar fiyam wa an hay galle ma joni a yetti suude yaltude hen sababu debbo ma ya ƴewnum jeer taw nin mi ƴeewani mi foti neldem calda an min an est ce que kane ɗo an wiide taw ka neɗɗo mi won gorko ma mima ha ƴeewno taw jeerde ɗo walla ala ɗo calda ndede heddino hankadi nde a natti suusde hay tegde koyngal ma e oɗo véranda a sababu ndi jaari wona huldide iwo gonduɗa kanko jogui lebbi min ala lebbi ɗum tan de a ñakki fayida min ala lebbi tan somi joginom lebbi yaltata so yuwi kam yuwam so taƴi kam taƴa makko ya nder wañ labbi nan toon ko calet mbiɗa yedda ɗon e makka ya ƴewnam taw omon ɗo tan walla ala ɗon sukuɗende hannde ɗo mayata heege a hasittako a wottotako a hirtotako somi jogorani adandem suudma hen ɓooyi wona hirani suudam hewɗo ɓurde hanjum kañum wanma soɓe aɗa dogaɗa nata ɗo elle diddaɗo an ñakki fayida aɗa wawi wonde wuura mbiya yimɓe dañata jaam ay noon ɗum ko mbiɗa kemno tega ɗum less sa tega ɗum less mi lappanma faa mi jooɗo dow ma walla mi ñamma faddema kam ñamde wona mbiɗa ka sukuji faddema kam ñamde mi ñamma ɗi ƴiƴamam ɗamen hay dara ko rahiɗam ƴeew ƴeewam gay ayi ñam ɗo e ñam mbimi ñam piba ɓerɗo piba dul ko woni han jaari matti sa hayɗo min jettanma ɗo anani moyen 5 ans mi worma anani kam jijam ma jupputoɗo joni jeew ko mbiɗa matti ko mbiɗa mi jakkanma mi wormaɗo joni anani kam yaltayam min ko ya yaltam anani